di batuji gosondiral miijoji e disnondiral no privé o dadiri tugude non e nyamale podde e hattan ka dedo jabi ha e baylogol njubude golle tawa ina dawe e kisal leydi ndi ina golla fagudu mudum dartinani bale kedde e ciinugol e boje mawde ngam bamtare hon agence leydi ndi kanyum enne mbaddi hen tipudi e rewindo gonjala bone rewani nden wadirama ni betoji goddi nela hen hande o di kolliri wande firtare ala hen kadi jaastude woddi wori fagudu leydi senegal ko dartagol hono resilience addi ha fagudu der deriru leydi senegal ina yenya tobere ficcunde go e der temedere kala wadde sewnde senegal ina bula dawi ina ndawa liggeyaji keddi njirbaani hono no peso ebirno ni ina lato sabuno ko jogi yiyande tabinde kanko president Macky Sall omo jogi himme larbaade fagudu leydi ndi sembinde entreprise aji di e dartagol mumen ngam ha golle kebbito bolol bamtare tugnade non e jiyande kesse PAP 2 gurtado laga yo yaw sora hen ko 22 milliards kalis euro o tobbi e sifatentudo ko cellal e ledde mum ndema e yenyo mum nokkuji kertinanaade fagudu hono jess mbaylandi e yillo kutorde karalle kesse defaade rofolbe ko nandi hen tawi ina tawni yelo men soy nangoto gaz e to petrol jiruɗon ni woni ɗo dey e ko laaɓi ko golle jokkuɗe tawnude no waya o wayni waylude sawru mbaggu yaadina ɗum e ko saha o namdi ko beele timminde pandal e yettinde eɓɓoje mantiniɗe ɗe eɓɓuɗa so yettanade jeytare guura cellaɗe kisal hono no lelniri ɗum PAP 2A mo plan sénégal émergent ko wona ɗum ko sénégal ko e leyɗele gadiɗe yowde junngo yo ñamale leyɗele afrique momte ɗonne kadi président Macky Sall holliri honare e wonde jom saha e dongre afrique heddi noon aduna o ina jappi nofuru ina ndara no afrique waddata e dartagol hono résilience covid ete ina weydi sénégal junngo jotodiral e kutodiral ngam ha kala fannu fof e leydi he heɓɓito lawol ƴesto ƴellito onon jom samane